calminama bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV mo kala ɗo woni yo jaam kisa Allah gonde men on jarnama lawo gongol on ñaganama Allah oɗo rafi mo ganduɗa ina fayni windande covid 19 yo Allah lamɗo ittanen ɗum guila e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi en garta jewte men gande men ɓaleɓe fina tawa hanki ɗe ganduɗa no gowi wadde ɗo e Piindi TV en jarnima nde Fatou Mansali to banggue kaɓirɗe wondude Samba Diop e Amadou Touré Amadou Habi walla Amadou Kalidou lelen diac gardiɗo juɓɓudi ndi o jarnama omon ɗo e Tidianetou Sarr hande garten koye musidɗo men sel men Theirno Cherif Dia mo ganduɗa eɗen gandi wona ngol woni goho wona ɗiɗi wona tati kadi bandiraɓe hewɓe arɓe ɗo woni sababu men sababu nde yiidemo andude ɗo ko télé mo ganduɗa ko leñol he jeeya kono kadi ko mawɗum mataw fulɓe ne mbiya so junggo ɓooya gaska wonko tawi toon Cherif Dia calmina bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة شيخي عندي فاحضري أبدا قل فلت الكل محفوظا من الزلل والزيغ واللهو والحفوات والخذل بين الخلائق مني بعد بالأمل وعليكم السلام ورحمة الله أبو جوب تقليتو دي على جولد النلار صلى الله عليه وسلم إن شالمني أدونا إن شالمني أفريق e kala ɗo julɗo wawi wonde e kala biyowo mbimi e mbimami ñaganama Allah moƴƴore heɗen ñagano Allah hilifaɓe men yaltuɓe aduna ɓoyani yo Allah nannoɓe aljanna yo Allah yurmene makko bi himmati mawlana rasulillah e kala biyowo mbimi e mbimami salminama ñaganama Allah moƴƴere heɗen mbiya wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Cherif Dia ko adinde nata e namne ɗe mo kala ne jogui sifa mo omo haaldete hewɓe mbima sa wi Cherif Dia ɓe mbiya Cherif Dia joom tawfiq koko ɗum firtata eyyi tawfiq sa nani ko arab wiyata ɗum eyyi ko tawfiq isi pulaar ne wiya ɗum kawragal kawragal eyyi kawragal noon sa nani ɗum kala ko jiiɗa tan ko wiyete ko kawragal no moƴƴa hen eyyi ko addi ko yimɓe no noddira kam ɗum noon ɗum wona neɗɗo fentani inde nde hoore mum ala yimɓe ɓe ngala on jot eyyi ko kawragal ko Allah waɗi kala mo Allah waddi amen tan Allah waɗat ɗon kawragal ɗum addi tawfiq o neɗɗo noon so Allah waddimo e makko Allah waɗi ɗon kawragal eyyi tan ko jomum yiiloto ko yama Allah hokka ɗum ɗum eyyi ko kawragal noon dendagal neɗɗo ko wawi dillude e aduna yo lakira hay dewal ma Allah haɗa hen yiɗa a faami ko wiyete ko a faami kawragal woni sa rewi Allah sa waɗi ko gandanɗani koko weeli Allah Allah hawra dinma hen eyyi ɗum foof hina firta yo neware saabi arab koko waɗi res a yiyat dane wotere no firta gueɗe kewɗe e si tawfiq ɗum woni kawragal eyyi ko addi ɗum ko noon woni kala mbo Allah waddi amen tan Allah waɗat ɗon a faami ko wiyete ko kawragal Allah wadda min saabi hay hayre sa gumi ɗum Allah waɗi ɗon kawragal tan Allah waɗananmo ɗon dendagal ko jiilotoɗa ko eyyi wadde ko addi ɗum ko tan eyyi kala mbo Allah waddi kam tan Allah waɗat ɗon kawragal Allah waddat kam e makko woni kawragal Allah noon so waɗi ɗon kawragal tan joni ko yiilete ko heeɓe joni beele almuɓe maɓe foof kala cabobinɗo e ma so tawi a ñaganima ɗum ina heeɓa walla ko ɓuuɓe hewde ɓe tan eyyi ko aglabiya o haɗa andi Allah sono rokkiro a faami rokkota neɗɗo foof e siko wiyete ko so arab wi aglabiya woni ko ɓuuri ko heew woni hande mbiya 70% walla mbiya 80% walla mbiya 90% eyyi ɓeɓe jokkodiranmi alhamdulillah gila demin puɗɗi ha hande eyyi hono wiyete ɓini amen layde so tawna wonko kewi hen ko jillaka hen tan jomum sa nanodiri e makko balɗe ɗiɗi balɗe tati hakkude makko ɗum yakkota e si noon ko Allah waɗi ɗon kawragal a faami ɗum taki ɗum wuuri ha hande saabi arab na mbiya alhaqiqatu ibnatu zaman woni gonga ko ɓiɗɗo jamanu gonga ɗum mayeta gonga ɗum kewlitta a faami kono fenane no wawi wurde hande
kono wawa wurde janga sabi koko maayi fenani koko maayi wadde gonga koko wuri gonga o non ko don kawrangal ngal woni almuɓe hewɓe no nodda saha mbiya ko gonga ɓe ndewi ɗo e téléji kewɗi wonɗo ɓe cawbino won koɓe keeɓi waɗa saha fuɗɗo sa noddi neɗɗo o ene jaabama so tawi oɗon kalda a suwa ɗum neldude kalis nodda ɗum fo aɗa heeɓa sa neldi kalis ha ɓooyi so ya ɓooyi natta ɗum an almudon donc a heɓde ceernajo o ko jabotoɗa ɓen eyyi ɓen ɗon mbo kala emba Allah wadduma eyyi ɗum alhamdulillah ɗum meeɗa kam dalde eyyi neɗɗo noon al insanu arafa nafsahu neɗɗo andi ko hoore mum neɗɗo andanta ko hoore mum eyyi ɓen yama tawa ko yimɓe woɓɓe ɓe jokkodiri e si min alhamdulillahi tawde ɗum feera kam dalde eyyi te hani ha hande ɗum feera kam dalde wadde meɗen hen yetta Allah ko moƴƴi e min noon ɗon miɗo ɗon haala seeɗa tan neɗɗo so tawi en duttoto ko a faami ko mbimami ko joni ayi gonga ko ɗum ɓiɗɗo jamanu gonga koko wuuri daiman e neɗɗo kala ko haɗa haalda neɗɗo si ɗum woni gonga tan wadde janggo e jaam neɗɗo noddotama calaɗa ɗum ƴettu walla ko nandi hen e wadde ɗum firti ko taki ko hinama nodda ha ɗum salo ƴettu e ko wasde wonde nde gonga e jomum so noddima a haalni ɗum ko wiyete ko gonga tan ɗum wurat daiman sa haalani ɗum ko wona gonga noon ɗum wurata he ɗum wawi wurde hande ɗum ma e jangga a jaama gartan joni no banggue namɗe to banggue ƴewgal e sifaji muɗum a haalino sifaji kewɗi ƴewgal hol hen ngal ɓurɗa sikkude so neɗɗo ari yaako e mama addi mbuɗo muɗum koye ngal ɗo ndewata ha jawa yiide haaju makko eyyi alhamdulillah yimɓe jangi ƴewle kewɗe yimɓe ne gandi ƴewle kewɗe yimɓe ne gandira ƴewle kewɗe e si alhamdulillah minen cuuɓi woni ƴewgal ngal gandanɗa yimɓe tawgal woni feertu jeeya min ko ngal tan ƴewnatmi hayso président nodduno kam hande ko feertu jeeya ƴewranatmi ɗum hande kala ɗo neɗɗo wawi kam noddude ko feertu jeeya saabi ko ƴewgal bawgal yiide e ko ƴewgal kadi ngal gandanɗani ko ngal jawgal eyyi ko ƴewgal joni eyyi so tawi tan wona a noddu kam tawa ɓe potmi ƴewande heɓe keewi sa kam noddi joni meɗamo wawi ƴewande joni eyyi te dendagal ko yewti ko ɗum labtinananmo ɗum ha laaɓa e ko teewi ko gonɗa e koye dow mum labtinananmo ɗum ha laaɓa e ko aroyta ko mbawa fewnitade hono kuccirta e ɗum ɗum kadi ɗum labtinananma ha ɗum laaɓa eyyi saabi ɗo aduna ko balɗe tati hanki en guuri ɗum wonta artude hande eɗen guura ɗum kono duumatako e kono jangga en ganda ko hoto tawata en wadde ko feertu jiya wawma ɗum labɓinan anda gila arwande ko hoto pawata koye ngal a feertu jiya koye banggue qur'an o tan walla ina ɓulli walla ina waɗe ramli walla ina waɗe ndiyam ala ko ƴewgal ndiyam ko ƴewgal ndiyam ko ƴewgal ndiyam aɗa andi ƴewle ndiyam kadi hina woodi hen sifaji goɗɗi feertu jeeya aɗa andi PULAAR so haali tan laar konngol ngol feertu jeeya sa feerti a faami a yii est ce ɗum tinnani min hooram min fertatam yiya ala ko ƴewgal ngal kam ngal wiyete noon kam ngal siforto noon e te ko ndiyam neɗɗo ƴewrata ɗum wonen mbiyata ko ƴeewoɓe ndiyam so tawi piyi so tawi ko buugal walla ha joni ko leggal feerto jiya o ko so tawi nguufa ka wonɗo tolni walla sifa o tan jiyayidata hen an paama wonde jaaɓama walla jaaɓaka ala feertu jiya o eyyi min o mo gandanɗani kañum gollotomi nguufa yaltata haydara yaltata eyyi te ko ndiyam woyndo wonata eyyi kadi ala ko yaltata hen koye junggam wonata min miɗa andi no mbaɗiranmi ɗum so tawi ka jooɗiɗo tan ha paama an eyyi mbimi so tawi ka jooɗiɗo mamma sifana so tawi kadi ko par téléphone mamma sifana te ala ko firtoto hen te alhamdulillah haɗa neɗɗo no wawi ƴewde neɗɗo wasa ɗum yiide min mi meeɗa hen ƴewde neɗɗo temi yiyani ɗum noon ko yettere Allah alhamdulillah na waɗi mi ƴeewoɓe ndiyam tawa so jangi mbaɗi hen gadda cukalel tokosel ngel humpitaki gueɗe aduna dewel walla goyel soɓe tiimi hen kala koɓe jii soɓe sifima ina yalta beele oɗon ke ɗum hutade aɗa koye ndiyam eyyi haɗa andi sifa ƴewgal alhamdulillah min ngal ƴewgal mi anda ngal eyyi e si sifa ƴewle koko woodi istikhara hino woodi ramli hino woodi hatta istikhara neɗɗo hande jamanu hande o pour waɗande neɗɗo istikhara ɗum weeɓani saabi istikhara
abu koko namni sarɗiyeji ɗi gandanɗani kañum poɗɗa wadde hande baɗowo istikhara fotani hirtade fotani ñamde jammo hono wiyete wadde istikhara ko hunde nde gandanɗani kone teddude kala baɗowo wonde tan manam a hewani yiide tan jomum na sella walla jomum waɗa ɓandu ko nandi hen kala duumiɗo e liska kala duumiɗo hen sabi ko dewe Allah poɗɗe waɗede jamma alhamdulillah yimɓe ne gandi esi neɗɗo no nodduma yiɗa yaɗum ƴeewon joni yimɓe hande ko ƴeewgal joni ɓe jii sabi aduna koko yahata arab no wiya bi sayri zamani ka sir yaadu jamano ma e hande ko ɗo jamano o yarata wadde ɗum taki ƴeewle chaque instant rek gande no keewi a faami yaarude yeesa eyyi hande ko fertu jeeya ngal a faami ngal ƴeewgal jiimi ɗo taw ƴeewgal ndiyam a faami taw ko ƴeewgal ndiyam taw ko ƴeewgal ngal gandanɗani he ngal wawi wiide hatta ramli aɗa wawi yuynanade hen neɗɗo mbasa ɗum yiide ramli aɗa wawi ɗum toɓɓande neɗɗo omo jooɗi omo darma aɗa daara ɗum donc a yiidembo kono fertu jeeya kam nde ƴeeɗa fo yiyat sa ƴiiwi hen neɗɗo tan a yii ɗum alhamdulillah ɗo waɗi gabbiɗa on banggue a jarama oɗon jeeɓa Piindi TV on jarnama no feewi e jewte men fina tawa Gannde Baleebe joni sen garti namdal ɗimmal ko fate sadakuji hewɓe ina mbiya wonko itti rafi tawi wona golle taw ko sadak itti ɗum sadak noon wona tan sifaji sadak ina goodi kono kadi sernaɓe hewɓen pawa sadakuji kewɗi ha alnuɓe gona e woytade sadakuji ɗi keewi holno fota sadak e nder golle sadak ka adi ko mbiyatmami ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiika sadak hina ñifa tikkere jomiraɗo a faami aɗa wawi ɗo wadde ko boni Allah tikkanma hen Allah looɓanma hen e kono jaltina sadak a faami Allah a faami ɗum ñifa nden ɗon tikkere nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali hadis goto wi ittaqu nara walaw bi nisfi tamrin e yon kuldu safara hay sonno kono ko feccere tamarore noon aɗa andi ɗum hewani wadde yon kuldu ɗum jeygol wadde ɗum tinnataka sadak gila arwande sadak koko woodi solo sadak koye dewal Allah jilla isi noon a faami ɗiɗo liggeyaji ɗi gandanɗani ko hen yimɓe goni neɗɗo kala ko hoodere makko yaltini ko neɗɗo sa ƴewani ɗum ma won ko hoodere makko yaltini walla o meeɗi haalanede oɗo sadak te o eelanomo yaltinde sadak koko woodi solo sadak neɗɗo no wawi wasde a faami ɓuftade tawa o wooɓani a faami o haɓɓaki kadi tawa ko oɗo sadak kañum tan woni ko gandanɗa ko hoorema so yaltini ɗum tan haaji makko ñawnima dendagal sadakeji noon koko heewi façon-ngaji hina yiiɗa e neɗɗo hay hono wiyete ñalande nden nela sallallahu alayhi wa sallam jibina woni altine o altine fof haɗa sakkoro hen walla feet julɓe ɓe hande ko aljuma joni aljuma fof haɗa sakkoro hen ko ranwi ko wayna comci daneji walla sukara walla ñiiri a faami walla ko nandi hen ko ranwi ɗum taw ko aljuma o aljuma walla altine altine fof taw koko ranwi ene moƴƴi e yaltinde hen ko ranwi foti ko comtol danayol walla ka defɗo ñiiri e kosam cakkorɗa walla sukar ɗum no moƴƴi haysa wi'a ko ɗum no moƴƴi e si noon sadakaji woni ko namdiɗa ko ɗum ko hoodere neɗɗo kañum yaltinta ɗum gila ngeloɓe ha gertagal eyyi a faami e kala ko ɗum wawi wonde sadak noon heewa neɗɗo no ƴewana neɗɗo a faami taw ko libar sukar tan yalti hen neɗɗo no ƴewan neɗɗo taw ko geloɗi jalti hen ɗum ko hoodere neɗɗo kañum yaltinta ɗum ko gandanɗa ko hoorema sa waɗani ɗum koko dari a faami koko wonata niɓre hakkude ma e ɗaɓɓade ma niɓre so woni so reƴƴima hakkude neɗɗo e ko ɗaɓɓata ko joni ko ɗaɓɓata ko ɗum wonata ko lobbani pour fooɗo ɗum ha heɓoya ɗum a faami ɗum wonata ko muusi wadde wonko gandanɗane ko sadak wawi ittude nden ɗo niɓre a faami noon sifori mboɗo andi saha o nana yaa kono namde ɗiɗi no yesso aɗa men yettade namdal ko fate udditade bandiraɓe en namde ɗum no feewi haalinani ko fate listikar jomum wonata ko neɗɗo tampuɗo seeɗa en ko namdi ko no muusi kadi eko nandi hen wona mo sellani beele wasa wonde sellude nde wona banggue joptoji ɗi beele so neɗɗo no wawa ɗum tawi o wawa joptoji wawde habtade beele addantamo caɗele eyyi haɗa andi neɗɗo
بيتك العقل السليم في جسم السليم ودي الله دعنا دانه ساسلاني أنا واوا دم ودي كتشلل دم تك ند أفهم دم تك أنا بولار بيدن كتشلل وني أفنغال ند سوسلي على كورونكي ودي الله دعنا دانه هاي خلوة أفهم كون لون صفة أي استخارة بحالا ما ينهنده إن ودي كدي أفهم كو كاتيجوريجي أي هن ودي دعنا دانه سوتاي ند أو كاجدهم يوان دي استخارة ها يوا دum ko hubtidi on don jamma ana fotani mbadanade ha njula ya fajiri ko don Allah hollayatma isa woni soso ma gannan walla salsal afami ka kirtida ha reduma heewi njida lalade jiya neddo dum hantaka wadde istikhara ka lawol afami yewle godde de kadi ko lawol wadde hodade mbaɗana ɗum neɗɗo te sa wi ɗum eyi tan ka poɗɗo wadde sabi neɗɗo so wi eyi wonte makko ñamade so waɗani tan a faami ene faye dow makko eyi wadde istikhara kadi ko laawol dana ɗum namni ceerno abou te ɗum koko satti eyi ɗum weeɓani koko satti a jaama namno men cektal koko faate udditare nde fata mansali hokkan seeɗa ko faate udditare sifaji udditare ne heewi woɓɓe mbima udditare balɗe ɗi tan tati waɗɗo jiya so tawi yewti ina ɓora ha laaɓa beele ceerno Cherif Dia Tawfiq ina jogui udditare taw ko duumotonde e hol sifaji muɗum eyyi alhamdulillah udditare kam yimɓe no gandira ɗum saabi neɗɗo ari arti min udditi ɗum eyyi tawa ko kattan Allah eyyi alhamdulillah udditare yimɓe no gollo hen ko wodi solo foti ka garɗo foti ka a faami hono wiyete a arani min miɗamo wawi wasde neldude haydara a faami mi waɗanma ko gandanɗa ko hoorema Allah na wawma hen uddidde haɗandi uddidde neɗɗo lewru walla hitande walla lebbon seeɗa ɗum wona udditare hina wodi lohle ɗe gandanɗa ni hina yiɗa noon so ɗum yeehi hedde duuɓi tati walla duuɓi ɗiɗi duuɓi nayyi jomum yaha o hesɗatina lotgal ngal eyyi isi udditare so wi'ama woni gaaya o woni hattande udditare woni sa waɗini neɗɗo ɗum duumo alhamdulillah yimɓe no gollo hen ko wodi solo e to koye fina tawa he ko hen min udditta neɗɗo alhamdulillah kadi ko hunde yawnde sabi ko nder commune ma ko tottata nder ɗen balɗe 5 ma wot yogo koyɗi ko a faami ko arantama a faami ko ɗon liggey o fuɗɗitto te an hoorema ala ko humpayatma hen inchallahu taala to banggue on sifa na waɗa bandiraɓe mbiya hen sahaji almuɓe mbiya a fuɗɗodima ceernajo o on puɗɗima gueɗon seeɗa so yaha ɓooyi o faami wonno puɗɗiɗa wa tan o ɓeyda hen goɗɗum jippude gondi neldam naggamo mi yi naggamo mi naggamo taw ɗum ala no kaldigal he ala neɗɗo haɗandi neɗɗo kadi ɗon mi haalanma ɗon seeɗa eyyi neɗɗo sena ɗatno andi tan ko yeeyi eyyi ko heftatama ko e laawol he jomum anda hen haydara eyyi neɗɗo sono yaha neɗɗo hoɗon mbawi fuɗɗade ɗo golle haɗan neɗɗo sa ƴewni ɗum a andi hoodere makko wadde hoodere nde kala ko nde wawi yaltin tan eyyi an hoorema amma ɗum yi jomum kadi kala niveau mbo yarata nder traitement ombo a faami ombo tottata ɗum an hoorema ama yi ɗum saabi ma Allah hono wiyete ma Allah holluma ɗum saabi koye nder hoodere makko gonɗa eyyi wadde kadi ɗon miɗo findina ɗon seeɗa eyyi kadi arwande haala moɗon joni kala ko kaldata e neɗɗo o yo ɗum laaɓ yo won gongo so woni gongo janggo e jaam ala ko firtoto hen ceerno abou eyyi joni sa haalani ɗum ko gandanɗani ko ɗum timmani ɗum hantaki wadde janggo e jaam kala ko kewi hen tan ko an ko noon sifori holko ngol wasi e paanata e almuɓe hooliɓe ma guitti jewdi men tottuma gonɗa sababu Allah jabanima holko ngol paanata e almuɓe hooliɓe ma itti jewdi men tottuma gonɗa sababu Allah jabanakima alhamdulillah ko hoolari woni foof eyyi neɗɗo kala ɗaka a faami kala ko haɗa ɗaɓɓa e aduna
ador yidde kama pellital e hoolaare hoolaare noon woni fof neɗɗo kala ko haɗa waɗa ɓerɗe ɗiɗe woto naati heen sabi ɓernde aɗa to yiide yitere neɗɗo noon sa hoolima ɗum woni sababu hakkunde ma e Allah sabi ko wasila tan wasila neɗɗo so tawi ko ñaagade tan neɗɗo hollama laawol no ñaguirte e Allah neɗɗo so juuli yo ñaaga Allah wotomo yaw a faami ɗum ɗon ko waɗata ko e si noon woɗɓe gandanɗa ko hoorema ko Allah resdeɓe ɗum taki neɗɗo wonko heɓata ɗum tan wotto hakkille makko yaata so tawi hande hoorema muusi tan hakkille ma yeehi e prestamol walla ko nandi hen walla to docteur to ɗum ko wasita hakkude may ɗum isi cellal ko Allah jogui a faami ko Allah sellinta eyyi ɗon miɗo ɗon we neɗɗo sa hoolima ɗum tan hoolo ɗum e si woto hoolo ɗum kadi ko arwande aɗa neɗɗo kadi sa hoolima ɗum arwande sa yeehi ha nder a natti ɗum hoolade tan wonko kewi wadde hoolare nde kadi ko gila arwande neɗɗo sa hoolima ɗum tan hoolo ɗum miɗo ɗon wiya neɗɗo mbo hoolaki kam wotomo kam noddu a faami wotomo haaldo e am neɗɗo o min jiɗanmi ko neɗɗo o si en jokkodiri taw ko hoolare timmuni woni hakkude meɗen alhamdulillah ɗon kadi mbiɗa ñagano Allah yimɓe fof ɗon e neɗɗo sa hoolaki neɗɗo o tan woto naata makko hay o oto sa hoolaki soforo woto jole oto o hoolare adi fof yo Allah hokku en hoolare amin satti amin on jaama heeɓiyankoɓe Piindi TV wonno koɗo men walla natti wonde koɗo hanganti ko e galle o jeeya ko Cherif Dia gandaɗo tawfiq mo ganduɗa diɗo bandiraɓe heewɓe kadi rewiɗo laabi kewɗi en jarnima dendagal bandiraɓe en ñaaguima kala caɓo bindu yo Allah hokku ɗum ko yiɗi hen ko nde tawno jawdi so yalti e maɗa muuse kittat ɗum tan ko sababu mo caabinɗa o Allah hokkuma ɗum hay sono heewi kono so tawi no famɗa so ko mbuuɗu so tawi ko jinnoɗa ko dañani ene muuse ma no feewi nde Fatouma Sall to kaɓirɗe to nde Samba Dioɓe Amadou Wo Touré Laylen Diathie to banggue juɓɓudi wondude Tidiane Senghor Abou Dioɓe yeeso haalirde nde ko ɗo katen ha jewto goɗɗe so Allah lamɗo jaaɓi